eyyi kono noon mi naari professeur Kane Saygou 2002 nde min kawri ɗo e tabital Pulago o ari o tawi min e Samba Kadji Oumar Abou Siril amin jooɗi oɗo jeeɗon min mbi ko Nioro o wi mi jooɗo seeɗa mo min mbi bisimilla o jooɗi o wi so wonano mbiɗa heeñide mi haalano moon ko woni Tooro e Nioro o wi Tooro e Nioro fof giwi ko daande Nil to wiyete Soudan hannde ina wiye couche e nokkuji ne wiye les collines de la Nubie ancienne o wi ko ɗo gure ɗe jeeya o itti noon mbimomi ka keñiɗo kono hokkami adresse ma on saha ko Hollande woni o winde o rokkimi Allah waɗi min keɓani haaltidde hen o maayi mbiɗa jogui deftere tarike mbiɗa witta e nder téléphone am ha janoyimi e nokku o tan jiimi Tooro e Nioro to Nuba Aïl ɗum noon woni les collines de la Nubie o wi oɗo Tooro omo tawe ɗo hete e nder Soudan omo tawe to omo waɗɗi maayo Sénégal o wi Nioro ne ina ɗo Nioro wongo nani nder Mali wongo nani Sénégal tan gandumi ko ɗo o joofino Allah kadi uditanimi wirnawo muɗum ha jiitumi ɗum o wi joni noon fernoɓe ɗon kucci Cameroun ɓe gonti toon wiyeteɓe Bantu en hande eɓe mbiya toon Ba Tooro e Ba Nioro ɗum ko toon to Cameroun to eyyi ɗum ɗo kadi ko Kane Saydou naaromi ɗum Allah waɗi kadi rewi ha pawmi guitami bindi he hay joni miɗo wawi yiilade ɗum e joni joni e téléphone am mi hollira